Sai. In the job run to Guinness. Campagne fish. TikTok. Sweet. Fanta Jallo. How are you, sweet? Calvin Jaros. Salminon de España. ¿Cómo está España? Takuya. Vida de Europa. Salam, banque. Vos produits sont disponibles à Mamoun, Nono, Labé, Pita, Dalaba, Conakry, Kamsar, Zéro Corée. Disponible. Vous êtes jaloux de la beauté de la dame. Pourquoi vous êtes jaloux? Ono ngi jodi be Europe be ngay wetal wobbe mo lansi life ji kisan jettimo e wengugo. Allah dandu en pasal wela hay gorko no opposo si jiwo wi sa sen wada e pera a jonna ila galle auto hum e signature est ce que dun no yoni sonko no yoni yennede no yoni wengede ay bine chacun sa vie obe wono kanko no elle va donner quoi ko kala jonni mo ko jonnata rien que ça jentinangol kongol ka Facebook go ami qu'on partage la plus de 70 commentaires da channel Bandrao vous êtes jaloux yo non nge yewtay do ko laabe ore sérieux sérieux yewten do Bandrao hare mimmi do landi onon wombe landarde do sonnabe amendo be handa e oto simino mari fere joni mi landi on be handa mo be otowal mo be mabbe no ande galle ko hunde wotere on mi tawta wi go signigol bien commun dum non toni mi tawta kono sonnajo ma mo ande oto mo ande galle c'est normal kadi yewtere nde minde tapila nje quelque chose mi o wi ila dona bi hande kadi o ni mo jomba ila hande kadi cela veut dire o jombama o CBC goddum est ce que on était là quand elle CBC ça don andi ngal dewgal don no wayno ndiri ko duwadi mi wada do video nyande bandirabe yobe gollu yobe ekkita golle parce que ya jodanda gorko do hebanamo bibbe gonga makko o jonnama auto o jonnama galle o jonnama fon commerce on signa bien commun hay seedu don yalta mama de bem sifa bandirawo men on halima fewndo do carrière mun jiba modi mun sedama bonnere inde biddo mun ciwlama joni yetela halima konnum hebi la sibi quelque chose say mo ila do mo jomba ila hande kadi bon hare o jombama ko jomba don ko onno wayno diran say mi wi de rewbe yobe gollu be da bo mbudi ma sifa dido maria 53 gonga o bayro hande mi wondri Allah enen sukabe fulbe de mari sunture ko hawken debbo jakka de mari sunture ko hawken sonnajo hara kadi ko hebudo ha suude wi jakka enen goddo jiido to nayo hawken moye pour des futilités fi ko ala na wonana be mari burure ka hawken on tigi jonnon si tawi on a jombi goddo ko jiwo o wondi o hebi dido tato a jonnawo galle o ala galle de wadandama o ala tenge ko 2000 moefda tenge ko 2 millions haye hunde si on sedi do ande kanko ay hunde kanko ay fusu est-ce que ça c'est normal goddo jodan ma dubi sappo mariage o arno tawi fusu fayda ala joni on deburike galle hebike dépense no hebade joni non divorce yana dum tawa hay hunde o yeda hay hunde sifa mi do wadi video wi cleanse o ya deba nyande yo ndaru 100,000 euro awa o jonna bandira o ngalima jama o mi fala ware be fo divorce
si tawi si seedama no mi jombiri ɓe rewɓe ando men siña kaydi hay hunde si tawi arɗo men sedde mi heeɓi galle on mari auto on mari place ji business marche tawa hay e hunde kamɓe ɓewata hendota ko fus mi wondiri Allah haray ko tooñe ɓurɗe mawde tooñe ɓurɗe hulɓinade tooñe ɓurɗe bonde tawata teŋen ko fof ko 2 millions ɓawɗo bete ɗo tigi teŋete nagge e yurmede Allah ɗum yaaja woodi hay bandiraɓe miññiraɓe amen jombaɓe ka men teŋa woote kono ɗay seedama bete ɓe hetti ɗum no ɓeygu koto amen mo seedi bete ko ñalle o teŋano ɓay ɓe seedimo heɓano ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe kono pelle to hettuno kolce 12 nagge e ɗum noon perdi Allah e jonno 2 millions teŋe ɗi metteteɗi ñande wotere joɗanɗa gorko jiidanɗa wasudu ewa angal pottal hum meeɗani memmino divorce tina rien menni comme ça woɓɓe hay miɗan jiɗi ɓe na naɓorta woɓɓe hay dangle ɗen ɓe confisca ɓeyna ko min soodi ko tooñe ko wowli ɗo kon ɗa wawi wiide goɗɗum ngo a tawta a wawi wiide a tawta ma wiya ka miskino ala feere o ɗo si tawi ɗa mari feere ɗa mari moyen waɗangol mo 300 salon sonnamo auto jonnamo 200 millions ko waɗa business o wona ɓeygu ma o jiidanoma kere ɗum ko probléme. Est-ce que ça c'est problématique? Ouais, c'est problème pour un pauvre, mais c'est pas un problème on a des KPC, on a problème on a des Tidjan Koïta, on a problème d'ibé. Moi c'est un problème, c'est mon problème, mais non. Et quoi n'est pas tout le monde donc kere bandra. So dango bengo bongoto donc ko problème. Ko yewtere nen tun no yewtiri nen ko non woni faljere sina ɗum no woodi no yewtire nun hara no laba min mo jombayla no woodi no yewtiray no tawa haqqil no jaɓi tawata way c'est normal tentine la sibi quelque chose min mo jombayla ande kadi e yoade a jombama ko honno to waynodira men ni jiwoyagal boni suttinama worɓe heɓinama seedama hunde heɓade haray ɗum no heewi ka communauté men tooñe e harale non qur'ana no yewti tun hunde wotere laɓɓini sa jom mbi goɗɗo a jom banama jiwo o tawnama ma a ndaari a tawi way oɗo na ɗum falanoɗa fewdo wonno yaasi téléphone ji ala islam on no wima deftere Allah nden no wima teŋe on feccumo hakkunde jonna debbon hara on o yiɗani baldigoy ida Côte d'Ivoire baba en dare don jiyo jomba non mi be jomba mo be naba iya tu ya na mi fala Allah wi tenguda mo konsi ko 10 millions Allah wo jettu 5 jonnam ko Allah woli 5 millions wata lo wi tigi tigi ko de muñoto da buri hey angor kon jettu fop wi tenge e cionci fo jettu e me jorno mo wonduda hebam ma hasudu he sedon ala hunde ko be réclama famille on tigi on sina fi kun tengen kun 2 millions tooñe no heewi tooñe ɓalleje bandiraɓe tooñe ñolle no feƴƴude hakkundeji meɗen tentineɓe sonnaɓe aɗo a wondi on tigi on wondi an faala fewdo ade ala hay 50 millions hoore mananko joni yeyi on fottali on faala sedde ta plus de 500 millions 600 millions hoore mananko 1 milliard e ƴettu 200 millions jonnamo hatta o danko ɓiɓɓe ɓen kadi sido wonde ɓiɓɓe ɓen ɗaɓɓa kadi ko faalaɗa mais c'est pas ça hey kan meɗen tawtuma ala kara siko min yehi jamugol ma kaydi o waɗe oto mbew gara 300 salon ma 400 MPTV la fonde commerce ko fanɗi o 200 à 500 millions et puis waɗen payran si tawi tun non ko ɗum ɗo mi waɗi haray ɓiɓɓe on dey koya wonu pré chaque hitande koya jibi goɗɗo ko riyana kon waɗen heña par ce que ɗo daneyagal yoɗuki fotuki no woodi kono tan o wona ko juutata ɗo gasa ɗo sila heddori ha ko witta hara jiidi on gasa feƴƴiya hewtika ɓe wiyata ménopause mi anda hon haray ɓiɓɓe on koye waɗu ɗum burdu hein vous êtes jaloux hay noppi makko ɗin no laɓa
noppi makko ɗin no laɓa, kine makko ɗen no laɓa, daaku makko kunɗo ɗum ɗo tun daaku makko kunɗo ko nema wonande gorko anduɗo fi debbo sogoloji. Vous pensez à quoi? Ndaare daaku makko kunɗo gorko faamuɗo piiji ɗin no andi sifanɗo ko nema. Ndaare daaku makko kun ka TikTok ka TikTok ɗo mi waɗa photo makko ka Facebook. Ndaare daaku makko kunɗo. Ndaare himo laɓa, himo handi e moƴƴere, mo handi e ɓuttu, mo handi e dewgal, mo handa e gorko baso. Ça c'est clair. Ɗum non, les pauvres, si fala, monnaie-vous. Ça c'est votre problème. Nous on s'en fout de ça. Voilà. Nous on a besoin des hommes riches. Riches. Himo hande mum, himo mériti, yo Allah hokkumo. Jo non wonɓe wiide joro so ɗon waɗay ɗum. Yeso itte kumpa. Yeso itte kumpa. Joni noon soode piiji amen ni hay siko ɗum ɗo ndaari plus de 2000 personnes jamano ndaara waddille. Joni golle moƴƴi amen ɗen ede wadde publicité haray ɗum no heɓo takku meɗen heɓora ɗum piiji buy no heɓo ɗo Gorgos ɗum ɗo fof meɗen heɓora ɗum waɗayya sa jombi sifa oɗo a sooday kunɗo gootu haray kala wakkiliɗo ko wi kon jombimo mi hokkay mo koyɗo ɗiɗo min kadi fiyo ɓiɗɗo heɓo ko yaawi par ce que sa ƴetti ɗiɗo jemma golle waɗa muradu mum ɓiɓɓe heɓoto heña haray kala waɗuɗo ko wi kon jombimo koyɗo ɗiɗo ko gratos fiyo résultat heɓo moƴƴa gasa ɗiɗo heɓo ha tato amata nayo ɓaydu waɗi kankan hanki goɗɗo jibini ton nayo haray ɗum ɗo no moƴƴi ko gratuit wonande kala jombuɗo bandirawo o waɗi otowal o waɗi galle hum o waɗi fonde commerce signugol bien ko men non min tawetake min tawtata ɗum min faalaka ɗum mo be e ko jeeyi si mayama Allah no sendi si respectama sende no Allah wiri non kono bien ko men non ɗum ɗon min tawaka e mo haray ɗum no heɓo sengo labe no heɓo sengo pita e sengo dalaba e sengo kamsar e zere kore ɗum no heɓo kosa e simanteri ɗi nokkel ɗo fof no heɓo lagine bandra on nodda men ka 627 49 06 04 ka WhatsApp men nabana on 627 49 06 04 no heɓo sengo Allemagne Dortmund no heɓo sengo France Paris 21 no heɓo sengo Belgique Anvers no heɓo ton Angleterre gasa no heddima lannino taw kono men kippa e maki ton hetto yaha sengo kadi États-Unis d'Amérique no heɓo Bronx no heɓo Philadelphie Memphis Tennis ɗum ɗo fop lekkele amen ɗen produit amen ɗin no heɓo bandiraɓe no heɓo sengo Côte d'Ivoire Abidjan no heɓo sengo Dakar bandiraɓe Dakar no heɓo Banjul Gambie Serekunda no heɓo Guinée Bissau no heɓo Mali Bamako ka Modi Hamidou no heɓo Sierra Leone ka Fatima Ali no heɓo Morobia Liberia kadi produit amen ɗin no heɓo ton no heɓo sengo Angola Gorgos no ton e ɓuros e soro addulon fof no e leydi Angola haray no heɓo sengo Mozambique ka Fatoumata Binta ɗum ɗo fof o windanaymen ma noddon men ka WhatsApp wal accon vocal men naɓana o numéro ji maɓɓe ɗin 627 49 06 04 627 49 06 04 ñama ko Fuuta on ɗum kadi fof no heɓo o ñama ko condi ayi ɗum ɗo fof ko nemaji laɓaɗi konden korse ɗum ɗo fof no heɓo e ɗeɗo leyɗe condi konden ɗum no moƴƴi ñamugol no tawa e ko jonnata cellal yargol ɗiɗo kadi ɗum ɗo fof no moƴƴi meɗen heɓora ɗum façon ji hewɗi ko teji commande américain fabriqué en Chine kono noon sabuji heɓike no ardude ka meɗen ga hino e leydi Sierra Leone no e partout kadi aray nodde men ka 627 men naɓana on numéro maɓɓe on onon wonɓe landade fi Gambie hino ɗum ɗo no fokkiti Gambie ngal ɗo ni o yikkola lega ngal ɗo ni ko Gambie fokkiti Gorgos e ɓuros e soro addul e konden korse e condi kaccu condi ñamakul leydi ɗum ɗo fof meɗen tafude dobbowal ngal kadi ɗum fop no woodi nodde men on jarama
Espagne ala ton ajo men aciti on bay men fuddi ke wadde publicité bi jamen no fuddi habande ko yolo ya law yiddon yolto yalta ekke Mamadou Aliou Sengo Bissau déjà imo do imo commentude numéro makko ka Facebook wal woni rambe en ton hare kadi on jewtiki on yi golle sayfon balde den vraiment moko baw no way golle mun respect total menen no me wadal challenge amen on taw eden préparade wadugol challenge wi labangi si Allah jabi golle sayfon den vraiment ko golle labade Canada pija men ala ton men ala représentant Canada men ala mamun kindia ndo fo meronku men non men noddata goddo golliden dey ko an noddata wiada faala e golludu soda naba men wada publicité ko non me woni gerde hara gollida be fo ko nona gollidede soda woni en hara Egypte men ala ton Egypte Dakar no ton ka Modi Abdraman Dakar wala Modi Hamidou Sengo Bamako déjà kambe badi commentaire numéro mabbe on ka TikTok wal hare debbo labado dum wela hebude dum miskino si fala yo mono debbo labado dum ko haynagol wonani golle miskino yo Allah naadu miskino aljanna sabuna o nebay leppade rewbe labado o hebata wala kala e mon sikkudo debbo labado ko ni heborta o faayi bandrabe on ko faayere molanade goto rar ma sabu ko dum tun hebata sabu Maroc goddo fudno nabude kono ala ton ona bi laabi didi marsi kono nabi taali mi anda so lumbi e so lumba don ande ono Maroc ton garanti ala piji di sebo tono tabutulo ton Sengo Maroc e Egypte Misra Dortmund no woni disponible winde ka 627 49 0604 men nabana on Dortmund no ton 627 49 0604 hay mi do partage jon ka page en Facebook Sengo Kamsar on noddebe ka 621 85 84 et 82 Sengo Kamsar wala be alman be Espagne do kan Italie no noddude on nodday Sengo Kamsar ka 621 85 84 et 82 e Belgique ka wiete don Anvers e juude Modi Saidou noddirtebe dos Sengo ton Gabon ala ton wala no fokkiti Congo Brazzaville on nebi windude fi dum hare dum fo no yahude wada ya buri en ye hande Facebook me banni 1000 sur direct ana uridu fi Libya Suleiman Bari anta fi Libya balad Muammar Gaddafi colonel Muammar Gaddafi Cerno Kesema Tunkara numéro de Gambie voilà numéro de Gambia Gambie fala be o yettu ko 728 2068 numéro Gambie Serekunda 728 2068 728 2068 728 2068 Gambie not there. Vous vendez quoi Bobi Rewbe ala manda ko men jokki fewndo do si wona faala do mettinanede haalanede haadudi sinaadu fo no andi ko men jula ndobbo ko men jula wadaya ngorgos e buros haray ka réseau do fo no andi kanya no wodi kanya wangal ko disponible kanya futa on dum no woni disponible kanya futa on kanyari ning ganno nemi no bandrabe ko nema wala kanyari nding kanya odo ko 35000 mbudi lagine 35000 dum no yaade e kosange bira no mudorani kadi kanya noni disponible Sengo Pita e Dalaba Sengo Koza Cimenterie e Sengo Kamsar e Labe haray odo kanya dum no hebo bandrabe
haray non ko piiji tati pet ko kaaba on e ndokko on e njuri on ko nema mene meden ande ay ko wiyete chimique taw sakko wiye men wada chimique est ce que non connaît chimique meden ande ko wiyete chimie mais anda ay ko wiyete chimie sakko wiye men jilla chimique ko naturel 100% waray tuba no woniri si kanya wari tuba mbang on soda e dum do wurni tamba gorgo so wobbe no wono jettude dum ala faamude be gambi be go dum holli wogo do jetti halanni o faamali on non gasara mba mayinan ndo sa jetti mba gollali haray rondi to juude fesa bandra haray dum non chawcha ajunji dum do ayari dum do tuba mba deranzali akunde Allah haray rondi to juude fesa haray bitana kala biddo gorko memudo dido didi jombi jomba reaction ronki wadde akunde Allah haray o tigi yurmi dondiri Allah haray o yurmi bodi amidu no ka sengo Facebook ko nodde sengo Mali ono wonira men ton ko 66 57 50 21 sengo Mali point noir de no lawol suka ngoy wiga o wawa yo wallude hendo don France déjà be noddude ka WhatsApp mais arta e mo ngo fo men accana numéro ji di sonna ben sode padaya adna ko aseda be sodu wada life on welna jemaji munni ko fo non gurna ko no rabbi di bandrabe Mozambique no hebo ton ka Fatmata Binta sengo Mozambique men nabani mo ton ko yarata 7 million makiti dum non ko wada ya gorgos buros live sera pas recommandé n'apparaîtra pas dans les résultats de recherche milanda ki go résultats de recherche be ngandi fi TikTok wadu live on dégazoda mi wadi bandra publicité do joni be mi dara kutirre jo bandra sa yi dum do da waylan contact de ay ko 100,000 coggu connexion bayru sabuma ay jama ngarika mi do yidi wadugol do konon ko malhonnêteté woni mi dami ina dum do ko kala propagande yaltudo me wawno jettude dabbira dum publicité ji wawla jama on ya marsa kadi ko ni o tigi da si wadi video simple do be se kata ko yitere jon ko sawadi sifadi yolo ma yala ma do imbe be ngara o be soda hare men utilise image ma mede yafino ko golle réseau ni hare mede yafino muradu mojjur envoie-moi le contact de la Côte d'Ivoire Baldema Saliou on accana men numéro Sali ka WhatsApp amen 627 49 0604 haray no yawde sengo Sénégal kono non dum do ko fi jombube ben tum dum do ko fi jodibe butika wo e auto wo dedele no yori nyamata no waywa sogoloru haray ko be sodu dum be nyama moja be yahurgo normal gadi dum do soro adulom be junja dum muradu moju voilà on yigo hay faynaki ma benno do wala dido tati ino mojjani tagado fof tentini duhibe be enen be worbe nyamugol dum aray to ti grandi mi famali Gabon yahuno de wotere yehitali Gabon ko waklare mon dengono ngamelo gollata ko soda e seeda sappo nabo men ngadi men amata me wada video so ndo wandintina talento kundara ala ton kundara on soda e labe do men jonna sindu wele dalaba odo o yennilan do wasi o andalan simo yennudela ara mi rawano wadde musique o yennilan o andalan be ndare pay kunno yennami o anda moni yende
Wanda dandi omonda yende dandi Woti est devenu gros awa. Ah, c'est l'argent qui fait ça. J'ai beaucoup d'argent maintenant. Tu me vois pas là? En qui me pèse 87 kilos. Nous non 87 37 faut correr doit nous tout. Ni rewbe ambe wo be welto de fils kan wo ko ni mi doit wawde. Tay non toi tu vois ça anormal? Ah, c'est ton problème. Voilà. Bay gon ku yenni la ngwandala. Hare sengo koza après labe ko koza ko tufunde amen ko place amen menen joddini don piji fop heboto koza on nodda 622 93 94 10 onon arbe vacances be rewon non so don cionele de naboro 622 93 94 10 sengo koza dun non ko hakkunde police semieson et police et dundo Carrefour Marché école professionnelle de santé no donc don place o woni France o nodda yacceme ka WhatsApp me naba no numéro ji mabbe din Guinée akoya combien coûte un bidon topaz de pâte d'arachide 25 kg topaz wal o menena topaz o men jogi foreje gido fulbe den ni o yi gido fulbe 20 kilo wal men wawa yon tafande dum addon 400 000 yobon pass sengo Conakry koza ngal hebo don 450 000 sengo koza ngal hebo koza aidez-moi je suis amoureuse de lui no dido place dido comme fala do non ko be mi wondo ya chalere voilà ti amoureuse de moi reste deux places adda tenyeon ko anjom batammi aske no yoni gonga ka fenande kami fewndi do ande kadi ko min do a jombede do aka jombude ande kadi mi jombi dido eddi ko yo be jomban dido be dibbe mi yidi do mi faala mi jami mi jombi yo dido yuwan faalelam be na me wadi tenge gido fulbe ma hin calere aynen damio tutelle munne o gonga ka fenande ene honno mi fawtorta nayo mi goto nyande mi jombi do nayo o hande gadi dépense mi libata ko joga go jikru njani watto kaptani sibe faala be altube golla be adda mi nyam ara min golla go joga go jikrol tum yaw go linde boboji jokka haaju jenna anda gadi mi libata 4 personnes e ade ngoto si goto rondike nayo o ma e henya mimi fami kodon jindi fulawado mi kodu jidi nyande woni nayo wo ko ya jodo wadani mo bero tadda ronda na ko nayo rondo to goto ko do weli fi yo nayo dépense an mi yo mi dépense nayo mi do landi ko no weli fi nayo yo dépense min e mi yo mi dépense nayo ko honno buri mettude fi min tumi rondike nayo ko la karam fokkiti me nayo be rondo to lando be dépense min ngurna on kulabe en Côte d'Ivoire golle mojede noybo sengo Côte d'Ivoire ka tijani yu Abidjan pija men ni fop no Abidjan bandrabe ka tijani yu faites-nous salut mon, j'espère que tu vas bien faire nous live pour le Maulud, tu es meilleur wallahi Maulud nabi he fenantama kasengo arabu bento ila ndu ya lewru darinde de yadum ko abinatu be wada image hibe yenna hibe heferdina hibe shirkina kala waddo Maulud gasa mi anda juma fejjudo anki gonno fejji kamo ka julirde juma atawa julbe be no fecci wobbe wakkilina jonna courage Maulud on mantugol finela do mawnina fi mak wobbe wi'a dum so wadi dum ko kufr ko shirk ko wasila tun ila shirk be hakilaji mum be Amerique be monsieur Oumar no nodda depuis États-Unis d'Amérique kasengo WhatsApp o wada tun sali lando do numéro men jonna
Koza on nodday Meseso l'Occident Conakry on nodday ka 620 22 93 94 10. Sengo Mali Bamako nodde ka 66 57 50 21 66 57 50 21. Sengo Mali Bamako ka Modi Hamidou. Côte d'Ivoire ko ajame produit jamen di won disponible mi unjaki numéro on o windana men ka WhatsApp 627 49 06 04 men nabana numéro mabbe on ya me weltani gon ka Facebook do ande nebi do ye jon non ko yon sodu produit ji di ide fokkintinno do wallugol miskino fi moto hu jakatay ko toli do leydi Côte d'Ivoire guru na do ha ko hulano ko wawali wonde soduɗen moto hunku 7 millions 500 réglage on fop hawri 1 million 500 pine e jante kadi fof hawri 500 000 paasi ɗin landa 100 000 CFA ɗin ko min yoɓi ɗin taw metal debbo ko no noddalan hande o min miɗo cangel boori haray ko fi moto ko wonno wallude miskina ɓemmiɗo faala gokkun si feere no woodi ini feere no woodi feere honde ay ɗo ko min tun taw yoɓi paasi ɗi metalji sina ɗum ɗo 300 personnes 500 personnes stay joni ko koye moto woyɗamo be 20 000 ça arrange 20 000 500 personnes sodanay ɗo jokkuɗo chaque bien chaque 3 mois chaque 3 mois e nder hitande moto woynayi 500 personnes kono hohoji accuɗo jamma on e Allah vraiment faites le cagnotte c'est très bon. Guido Sendi jamais perdu sa valeur. Julde éleveur are julde do kadi siddo men wakilido finegol jawle on. Guido fulbe clip de iPhone c'est comment vraiment c'est magnifique. Mais de woni ni pré wadugol challenge labangi e ngal non mo wakili mo partage de wombe wadde challenge ben focus story makko ara golle labare. Sengo Abidjan on ngacce tum vocal Hamidou Diallo Sengo Abidjan aray ndianda ngari men hakkiti on jarama Allah beydu jam ka bengureji mon ka balli e ka jawle ono jewtibe men do fop gido e gaño fow yo Allah sowango baraji yo Allah mawni barjaari yo Allah huntu haajuji mon yo Allah newi fiyakuji mon yo Allah wdi tangon dammude arsikaji yo Allah dando basalle bittere yo Allah koro ngaluje yaaje ndedi yo Allah koro dépense ji timmudi ka galleji mon yo Allah koro dépense ji timmudi ka galleji mon yo Allah koron dépense ji timmudi ka galleji mo yo Allah dando basalle bittere yo Allah dando billa yo Allah dando nawna yebo yo Allah dando nawna walo maddi be mon bere dorogu yo Allah tutti e maddaki be wata Allah maddi be dum sukabe men fo yo Allah fewnube hando en handobe bandrabe yo Allah hokku en liman e l'islam e l'ihsan hebbina dum berde men jur o yaltina nafiqa ke fa kafira ke fasida ke berde men bandra yo Allah e bimberde men liman mawbe men fatibe fo yo Allah hinno yaafo yarlo malnabe naadabe fo aljanna dandabe lette enen kadi yo Allah junnu wodede men moƴƴina battaneji meden bandirabe yo Allah huuren ko yaafora en yo Allah yaafo en sew ƴettita en yo Allah